Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe ina wayno en garti e windande men wattore nogas nani windande wattore nogas Dental Dina TV mo jeenoke hen jiɗɗo jeeyede hen jahata ko YouTube binda Dental Dina TV jiyangal mbaɗa abonné janta e jangoɓe janta e jingoɓe wallaɓe mbaɗon 77 906 14 81 so Orange Money mbaɗɗon ma yetto so Wave mbaɗɗon ma yetto Orange Money ma yetto. Hande noon windande nogas wara janga hen ko wiyete fa toɓɓuɗo walla fa jorɗo ɗum tan woodi ma woni fa toɓɓuɗo walla woni fa jorɗo gasi ɗum jangate e fa toɓɓuɗo walla fa jorɗo. Mi habrini on noon wotere less goɗɗe hen ko ɗum fa maɓɓe ɓe hen noon ko wotere dow woni fa maɓɓe ɗiɗi dow woni kaf maɓɓe o noon ko wotere nde ko less woni wadde ko fa ɗum ɗo woni fa jorɗo less wona fa toɓɓuɗo so adima ko fa toɓɓuɗo wiyete hakkunde bindol ene wiye fa toɓɓuɗo so woni sara bindol wiye fa jorɗo alama wondi hay goto wiye fa jorɗo gasi ɗum saabi noon waɗa ɗo henne ay ɗo o waɗi ɗo ko fa jorɗo ay ɗakkaki ɗo kono ɗo noon holi mo fa toɓɓuɗo ko ni wayata ni woni fa jorɗo ɗum ɗo woni fa toɓɓuɗo fa jorɗo ɗo noon ko mo ƴewdama so tawi aɗa wawa andude ko woni ɗo henne ha ganda ɗo henne koko wayni ɗakkoto ɗo ɗum woni fa jorɗo so adima ko oɗo wonata wayani fa toɓɓuɗo hakkunde bindol ko ni wayata sara bindol ko ni wayata alama wondi hay goto ni wayata wadde paama ala ko woodi hen so wona tan fa jorɗo walla fa toɓɓuɗo ari ardi o tan mbawata ɗum Qur'ana o dow ha less ala ko woni toon so wona fa jorɗo walla fa toɓɓuɗo gasi ɗum mbawata ɓe ton kuɗi mon e karneji mon mbañirɗon gandon fa jorɗo fa toɓɓuɗo wonta on kefti gandal andude fa toɓɓuɗo fa jorɗo o ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kaw Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama salam balle mon jinguere mon tan sohla hen wona goɗɗum on jarama.